يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويله يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويله Allah tegidago oborni daha daga kahonoma bogodoginde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique sondaneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere fen jeyi battake bindaɗo hoore bir nogase jeetati colte hitande ujunaje nogase jeegom battake men ko tarihaji annabaɓe alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnoɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jeyokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwanimama enen kala en denti en mbi alhamdulillah alhamdulillah en jetti allah rahman eɗen belti no feewi ceerno Khalid tagui en weltade noon neɗɗo kala kaɗa waɗa e aduna aɗiya jiyaɓe allah moƴƴuɓe julɓe ene belto hen ene kucci hen ne kollita hen aɗiye kadi ne waɗa gartam yettu allah ɗam gartam ko holɗam mi jubba seeɗa ceerno Khalid min yettade to en garani commentaire ni hanki en keeɓi ɓattake iwde baniraɓe rewɓe en kalata wuuro en kalata galle hay soɓe jamirani en kaala en kalata rewɓe ɗiɗo resaɓe ene goni o galle duuɓi 4 aɓe tikkodiri duuɓi 4 aɓe tikkodiri tene ɓe ndendani gorko ko worɓe mabɓe jiide yumma e baba ne koɗe galle he desiɓe kamɓe duuɓi 4 aɓe tikkodiri ɓe calmodirta ɓe jii haɓe jettudi nokku so goto yontama oya mo yonta ko jaɓata ñamde bottari oya walla hirande oya ɓe jettudi ɗon moƴƴuɓe leegal ngal yimɓe galle o joomen galleji mabɓe kaali ha tampi goppi allah maɓe tidde koye duuɓi 4 alhamdulillah ko puɗɗiɗen yewtere buuɗali men tarihaji annabaɓe debbo goto moƴƴo julɗo jokkowo en ɗam nana nder galle mabɓe he accata ko ha waktu kumtari yonta kamɓe foof ɗo ɓe jooɗoto ɗo adda bultuf muɗum fawa aɓe keɗo alay saago a heɗot hay sa sukku noppi ma heɗot hay sa wonto yimɓe annabi nu a heɗot alay saguil aɓe keɗo ha waɗi saaha goto mboɗo andi mataw alarba jewtuɗo hen no wi alhamis jewtuɗo e canki o hen debbo goto heeɗi yewtere nde ha gasi ummi dari fayima ko wimo kaari
o yumanama o winda jungo nani so min toñma so an toñimi yaafomi yarlomi on ne kaari o ummi hokkimo jungo wimo kaari so min toñma so an toñimi minne mi yaafimi yarlimi anne yaafomi yarlimi tan ɓe maɓɓodiri ɓe kiwti ɓe goyi sen belama kaaren wuuro ngo kaaren galle o sen belama kaalen inde mabɓe calminen ɓe kono ma en calminoɓe so allahu lamɗo jaaɓi kono en kalta inde mabɓe alhamdulillah ɗum ne kadi ko ɓuural yettude Allah en meeɗa andude ɓe taga en meeɗa andude ɓe tikkodiri en meeɗa andude ɗoɓe jeeya en meeɗa andude ɓe goniri ɗum ne kadi ko yettude Allah alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Khalidou ngaren e calminali men sans commentaire eɗen garta hen ma en garta hen so haji Allah rahman alhamdulillah en calmini jinnaɗo men debbo tedduɗo e weela kosam Coumba Abdoul Ba ha toon to Tiggere yo Allah reene duuso ngo ɓooye yo Allah ɓeydu cellal ya rabbi ya rahman en calmini malaɗo jallel debbo moƴƴo laaɓɗo reedu yo Allah suur reena ya hisnuma ya rabbal alamin ceerno Khalid Abdoulaye Sy mi salminima mi juurimama mbaraɗanima a fini alhamdulillah Allah yettama bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garine jewte meɗen inchallah seydi Sy وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مسلمين ما سيدي سار ñagani mama Allah moƴƴere to gonɗa fof yo kisal Allah e nden kamum won e ma a jarama no fewi en jetti Allah gartirɗo en ɗo wawde addande en jewte men ɗe gownoɗen addude en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde e jokli windere nde kono en gardini e ɗin calminali tedduɗe ɓurɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam en calmini jinnaɗo men moƴƴo mo jettirten Allah ngam wonde mo jinnaɗo men mo jettirten Allah ngam yaltude e makko jenababu tafsir Mamadou Seydi Sy min calminima min juurimama en calmini ceerno men sehil men giɗo men eɗen jetta Allah eɗen jettamo sen mbawi joɗade hande eɗen kaala ko kalaten ko alhamdulillah ko kanko Allah waɗi sababu ɗum noon eɗen jetta on ɗon sababu en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko laaɓ ndeyru makko moƴƴere makko karaysiragal makko yiddemo yimɓe yiddemo moƴƴere yo Allah junnu gurdam en calmini kaw men kaw Khalil Seydi Mbaye guiƴam Abdoulaye Khalil mi salminima kaw Amadou Tidiane Sakho kaw Moustapha galle o fof min calmini en calmini Oumou Ba to Doudou kono en calmini Chamsuddini Seydi Ly en calmini Oumar Ndiaye to Sange Lobali goɗɗo toon hande e foftere mum kono en calmini kaw men kaw Seydou e kaw Yahya en calmini bani men debbo taw ko banum debbo Annabi Youssouf hono Sira Gakou kono en calmini joom coktirgal dental yiɗɓe ceerno Khalid Abdoulaye Sy hono Kadja Mbaye Seydi Mbaye en calmini Mouhamadou Abdoulaye Sy Seydi Sy kono en calmini Jambaɗo Thiam en calmini Adama Kanto Ɓundu Aissata Tall to Madina Gounas en calmini jinnaɗo men moƴƴo Bayel Niane taweteɗo hande to Dakar en calmini ceerno Harouna Ballali yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama en calmini mawɗo moƴƴo Aissata Bokare Lo kono en calmini mawɗo moƴƴo kadi Tamara Ba Coumba Bokum mi salminima to Seno kono joɗiɗo to Mali en calmini Amadou Bokum taweteɗo to Tarabɗo en calmini ceerno Abou Guissé ceerno Boubacar Mbaye calɗi ɗiɗi e nder dental meɗen yo Allah yoɓon moƴƴere en calmini Baye Fall ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en calmini mawɗo men moƴƴo Aissata Wele en calmini Diye Seydou Sy Seydi Sy en calmini Amadou Sall to Horndolde kono taweteɗo to Louga en calmini
Moussa Kume ceerno Amadou Sall min calmini ceerno Bachirou gallo fof min calmini en calmini ceerno Abbas Ndieng giɗo meɗen ene tawete Chersi ɗo kono nawtetemmo ko to Hunare en calmini ɗon Hamidou Kane sara makko ɗo kono en calmini mawɗo men moƴƴo Alassane Niane en calmini debbo moƴƴo mo Allah moƴƴini Houley Ba to Mantla Thioly en calminimo no feewi calminali tedduɗi ɓurɗi yo Allah junnu gurdam makko hokkamo cellal sellina darde nde moƴƴina ɗum yo Allah hokkuma yettato yiɗi yettato Seydi Ba ɗum noon Seydi Sarr mi artira ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle. Alhamdulillah ceerno Haali Abdoullahi Sy a jarama yallah yoɓe moƴƴere min calmitima min juurima ɓe calminɗaɓe kala en denti en calmitima maɓɓe en mbiyo kisal ɓuural nden ka e yajede wone men enen kala bi jahi nabil wara sallllahu alayhi wa sallam. musidɓe tedduɓe eɗen gandi e kala sa eɗen kewi haalde association wallude sukaɓe almuɓe ɗon jetteten jaren mawni men sokhna Hadjiya Sarr ne waɗen golle mantiniɗe saha kala nelda barile taw ko comci faade sukaɓe ha nanne hen comci sukaɓe rewɓe nde tawno jogui almuɓe rewɓe janggoyoɓe école aji ɓe ngala doole en jogui sukaɓe rewɓe yahoɓe école aji taw jom jiyo robbo goto so arti wuppa jamma lirire jamma so yoori kadi ɓorno watta hirsude ni yaade janggoyde saabu woɓɓe ne tooña ɗum ɓeɗo kala ko enen poti toppitade ɗumen. eɗen jetteɗen jaara Mouhamadou Ibrahima Sow no waɗa hen golle mantiniɗe saha kala nelde wolisaji faade sukaɓe almuɓe ko nonne kadi Aminata Dioumannere nelde comci ha e kafe e gueɗe kewɗe hay sokkolaji kala faade sukaɓe almuɓe wallidde ɗumen ɗum eɗen mbaɗi erago e hey mon musidɓe worɓe bandiraɓe rewɓe julde nana ara batti hakkillaji mon holtinde sukaɓe almuɓe hay soko debbo kala tan hay soko wudere wotere moftuɗa nawta tailleur ƴeewa cukalon ɗiɗon almu kon tenti noon ɓe gurdaka jinnaɓe tenti ɓen sukaɓe almuɓe gurdaka jinnaɓe an wawi ɗum ƴeewa bagui moƴƴo nawa hay soko cukalon ɗiɗon ponda e mabɓe koltinaɓe ɓornaɓe paɗe malla ɓorne ko ɓuuri ɗum ɓorna ɓeskuma ko ɓuuri ɗum kala ko mbaɗɗa arta e maɗa tenti noon hen sukaɓe almuɓe gurdaka jinnaɓe mbatten haqqillaji men. Onon wonɓe caggal leyɗele ɓe oɗon jogui sens dañde comci moƴƴi taw koye solde ɗi ganduɗa so jeehe magasin dañen comci moƴƴi baɗɗi fayida taw wona dekkitaɗi ni taw ko keesi pul saabu Allah wi ko dokke ko moƴƴi on keɓata moƴƴere sowona dokkon ko ɓurɗon yidde ni Allah wi en lan tanalul birra on keɓata ma guitton ko ɓurɗon yidde ko nde dokkiron nde Allah rokka on Allah ko ni wiyete wona ko dekkitɗa dokka Allah rokkuma ala Allah sohlani ko dekkita Allah sohli ka dekkitani ko on dekka ɗum neɗɗo goɗɗo ɗum noon tinno ɗe contenaire uji ne gara ñande kala ƴeewe comci moƴƴi paɗe moƴƴe keremaji moƴƴi médicament ji poɗɗe hoore musande bandaji moƴƴi mbaɗe hen so ari ma yetto duɗɗe ɗe kala kono kadi rewɓe wonɓe ga onon foof tinnoɗe daroɗe hen no moƴƴi yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman. ceerno Haali Abdoullahi Sy alhamdulillah en calminima kam Kotir Mbaye woni Ahmadou Mbaye ha toon to Nouakchott en calmini jinnaɓe makko tedduɓe en calmini sohnaɓe makko en calmini sehilaɓe makko en calmini dendagal ɓe o gollinta nde tawno jogui ko entreprise mawɗo o ɓarni ko en tolno e 30 e ko fawi almudo mo jangguini taw ko tayragal o sodan ɗum machine o jangguini ɗum ha wawa o rutto kadi o liggina ɗum o yooɓa ɗum walla so tawi yiiɗi yaaha liggoyo banggue goɗɗo walla ɗum kadi ha daña no liggori alhamdulillah ko lamderago gonɗa koye lawol peewal gonɗa koye moƴƴere gonɗa koye ɓuural a yiccittako ko yesso tan paaɗa neɗɗo kala kaɗa waɗa aɗum woto yeccito woto yeccito woto yeeƴo woto waɗiri ha yimɓe jiima hen waɗa ha Allah yiima hen kala nela waɗa hunde sa waɗi ha yimɓe jiima so ɓooyi guite yimɓeɓe a hastade guese mabɓe kono kala kaɗa waɗira Allah ñande kala aɗa ɓeyto jalbude e jeese yimɓe yo Allah rokku en ɗum bijahi rabi sallallahu alaihi wasallam. ceerno Haali Abdoullahi Sy gonɗen koye annabi Nuhu
Allah subhanahu wa taala neldimo busol woni neldimo lekki mbatki lumière ki ganduɗa mo janga hen jamma ñalawma e waktuji makko kala ɗon jaranɗen ceerno Khalidi bisimilla maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere, mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo kisal Allah e nden ka mum won e ma. A jarama no feewi. En jetti Allah moƴƴo o moƴƴonowo en ñande kala o rokki en kattanɗe, o rokki en softede, o ɗaldi en mbawka men, o wurti en e wawde jooɗade kala ñalawma e ñalɗi ɗi o hoddiri taƴƴen eɗen gadda hen qissa annabaɓe makko. ɗum ɗo de ko moƴƴere makko tan kanko subhanahu wa ta'ala. wona neɗɗo wele tan waɗa hunde, ala, ko Allah so welama tan mbaɗa, so welaka a waɗata. Allah noon belaɗo, o wanni en ngal ɗo gollal o, en jettimo kanko subhanahu wa ta'ala. A jarama Seydi Sarr, to mbiɗa ɗo ko ɗon tigi en gaccirnoɗen yewtere nde hanki. En jehino ha gadduɗen lekki ki Allah addanimo, taw koye kin lekki o tugnoto wawde andude ko e jamma o woni walla ko e ñalawma o woni. e hoddira Allah e bawɗe mum ko lekki ki hokkatamo lumière, taw lekki ki daneri makki ɗeɓi wade kono nangue ni. caggal ɗum kanko annabi Nuhu ene wayno laana ka heblama ka pari, e hoddira Allah e bawɗe muɗum. gila to Allah wi yo fewnu laana, gila nden taw hankadin o tampidi e ɓeɗo yedduɓe mo. Allah noon wi yo fewnu laana, o fewni laana. laana ka o fewni ka noon o ɓoydi e makka no feewi. kono kam e oɗo saaha joni ka gasi ka pari, o jolni hen hankadi ko foti jolnede hen foof, guila ko ñamete e ko yarete, heddi ko joloɓe ɓe. kono kay kanka ka pari a kana dari. joni noon ka woni koye heblade hankadin e fokkidde, heddi ko joloɓe ɓe ene jola inchallahu taala. Seydi Sarr, noon konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalid Abdoullahi Sy, ɗoɗo laana ka pari, ala ko heddi so wona joloɓe ene jogori jolde. mbeɗe teddinirma, mbo teddinira bandiraɓe kala jiyaɗo Allah goto moƴƴo. ɗo kalaten laana annabi Nuhu ɗo, o fodi baɗal bangal fayida ma o ƴettu laana mawka jotka moƴƴa, o waɗa tufde wuuro mabɓe. taw laana ka kadi o windi hen ko Sar Abdoullahi Sarr e Khalid Abdoullahi Sy. on jiyaɗo Allah noon ko dariɗo e pele yidde ƴellidde wuuro mumen, ko dariɗo e pele kala ko nani e moƴƴere o yiɗi ko rusde o adda e wuuro mabɓe. alhamdulillah rabbil alamin. ala min calminima, ma on saaha ar min caktu ɗum ha yimɓe kala ganda ko hooli on inchallah. ceerno Khalid Abdoullahi Sy, ɗum ne waɗi fayida no moƴƴi. kono kadi eɗen beltini bandiraɓe kala, ñalawma fo eɗen keeɓa message kewɗi lorɓe leɗɗe, ene inniri en, ene inniri buuɗaliru men. alhamdulillah ene sari hande ma en garo hen foof, kono en mbasi yimɓe kadi ɓe tinno soɓe ndesi leɗɗe ɗe, soɓe lori leɗɗe ɓe tinno ɓe doosa ɗe. no neɗɗo jogori gurdam ni ko noon lekki jogori gurdam. kala nde pinɗa subaka aɗa rosa lekki kadi rokka ɗum gurdam, wallahi Allah rokkete gurdam. ndaare annabi Nuhu leɗɗe ɗe o lori ɗe, Allah no wawno wiide mi laddam nan ɗon. ladde nani yaato ladde to soppu addu, kono woni leɗɗe o lor ɗum
ene tindinen ha heewi ko wona ɗum ko kadi lekki sa lori ɗum a anniyimaki anniya moƴƴo soki mawni ko anniya moƴƴo tan artata e makki rokkiti gurdam tan to tampinore ma hande e nder laddeli men en jogui leɗɗe ne jogui ɓowɗe ne jogui jammule innirade yimɓe ɓen majji maayi ko ɓooyi kono hande ɓe keddima minen min keddiri wuura amen da heewi amin keddori ɗum to wuuri amen da heewi taw ko leɗɗe mawɗe hanki innirade yimɓe ɓe ganduɗa ɓen jeehi ko ɓooyi kono inde ɗen en keddi Duɓɓel Hammadi Haruna en alhamdulillah ɗon calminɗen kayi men bammen baba Haruna Famori e baba Hamidou Famori Sarr en e dow inde mon en calmini dendagal Sarr ɓe kala ceerno Haali Abdoullahi Sy en calmini Sira Alhassane Borti Diallo ha toon to leydi Mauritanie debbo moƴƴo yo Allah reene suurma hisnuma ceerno Haali Abdoullahi Sy o ñiiɓi e makka pewnugol kalana no siforto jolgo makka mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr mi ñaganimama Allah moƴƴere en calminiɗo mawɗo meɗen Aissata Wele en calmini Jeefu en calmini Siley Wele en calmini Bano Sow e hoddira Allah e bawɗo mum enen en kaali no foti o ñiiɓi e kaɗo laana kono konngudi goɗɗi ne ngari wonde fuɗɗade mo laana ka aɗa andi ko kanko lori leɗɗe ɗe won hen leɗɗe ɗe o addoyi banggue goɗɗo kono leɗɗe ɗe keddiɗe ɗe ko kanko aawi ɗumen o lori ɗumen haɗe mawni o roosi ɗumen haɗe mawni wiyama ko duuɓi temedde ɗiɗi o woni e kaɗo laana tuggi nde o fuɗɗi fewnude ha ndeka gasi de ala kullin laana ka gasi nde laana ka gasi nde Allah subhanahu wa ta'ala yamirimo hankadin yo jolnu foɗɓe jolde hen ɓe ɓe mbaɗa feere laana ka fokkita joni noon en mbino laana ka ko étage uji tati e troisiéme étage wiyama ɓuuri ɗon kono enen ko ɗum ɓurɗen nangude so tawi ko étage keɗɗo less o ɗum ko poñƴi e baroɗe gonat toon so tawi ko étage gonɗo hakkude o wonata ɗon ko daabeje e nemoraɗi ko ɗum wonata ɗon so tawi ko étage kettuɗo dow o ɗum ko annabi Nuhu e wonduɓe e mum taw ko yimɓe kamɓe gonata toon kala ko wiyete neɗɗo tan wonata koye ko étage keɗɗo dow o hay aljanna ko noon ɓurɓe martaba fof kettata dow rewɓe hen ɓe ketta e dewɗe hen o rewɓe hen ɓe ketta e dewɗe hen o ha galleji jeetati ɗi gasa ko noon ɗum sifori wadde hay laana makko ka ko noon ɓe mbaɗiri kanko annabi Nuhu e kala neɗɗo goɗɗo gonɗinɗomo seeɗa mo daño ɓe goni ko dow o ko heddi ko o fecci poñƴi en dammiri en hankadin ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken kolle est ce que annabi Nuhu joom ñeñal annabi Nuhu ko joom ñeñal ɗoɗo annabi Nuhu fewni laana mum ha gasi waɗi étasuji en calmino dendagal cubballagal kala kalɗo cubbal jolna laana woni min mbi laana ma laana annabi Nuhu min calminima e dow inde annabi Nuhu min duwanimama yo Allah rokke laana mbarka étasuji aɗa waɗa hen gueɗe kewɗe en jahat ha tonti lobbude yurmede calminen yogay terɗe fedde ɓamtare Pular Nouadhibou ko fedde mawde ko fedde jangguinore Pular
kono kadi ko fedde darinde hande pulago maaya e nder Nouadhibou kono kadi ko fedde yinde ɓamtare pular Allah walli haɓe dañini koye mabɓe galle moɓe jeeyani koye mabɓe e nder Nouadhibou ko kamɓe piyata haalis e nder mabɓe ɓe mbaɗa kala koɓe jiiɗi wadde pulagu e nder Nouadhibou e ko taari Nouadhibou kala en calmini gardiɗo fedde nde woni Moussa Mamadou Ba an joom suudu ma ɓesgu ma nonne kadi denɗi men Abdoul Gueye nonne kadi Djibril Amel Sy Samba Ndour mi salminima Mogiyanke Ngana Amadou Kebel Diop nonne kadi Amadou Dia Dempete Dia Alhassan Sall ko nonne kadi Liman Samba Dia ɓe Wele Segene on calminama e dow inde mon en calmini dendagal terɗe catal fedde ɓamtare Nouadhibou kala hay goto hen ɗaccani ceerno Haali Abdoulaye Sy annabi Nuhu jolni poñƴi nemoraɗi yimɓe holko sakkiti jolde kalano mi salmitimama lawol gongol Seydi Sar en calmini ɗo ceerno Mouhammad Abdoulaye Sy en calmini galle o foof alhamdulillah Seydi Sar a jarama ɓe mbiɗen ɓe foof annabi Nuhu jolniɓe o jolni poñƴi ɗi o jolni baroɗe ɗe o jolni daabeje o jolni nemoraɗi kanko e yimɓe gonɗinɓe mo ɓe joli joni noon alhamdulillah sakkiti jolde ko mbabba sakkiti jolde e laana annabi Nuhu nden mbabba ari yiɗi nadde mbabba ronki nadde joni noon mbabba ne wadda e nadde ronki nadde annabi Nuhu wi yo adoro becce ɗe o nanna koyngal o ronki ndeke yo ko Iblisa nangi e laaci mbabba ɗum waɗi koyɗe makko ɗe teddi o ronki yonade kanko mbabba joni noon o ronki nadde annabi Nuhu wi feere ma de boni ko hanma nadde nat mbabba wone hande ronki nandude koyɗe muɗum koyɗe ɗe teddi sibi ko Iblisa nangi e laaci mbabba ronki nadde annabi Nuhu wimo feere ma boni nat laana ka yahadde o hattanani nadde o ronki nadde ha ɓooyi seeɗa annabi Nuhu wi udkhul walaw kana cheytanu maak ɗum tan woni fa dakhala annabi Nuhu wimo nat hay sinno cheytane nene wonde ma nat gila nani annabi Nuhu wiyannomo tan ko nat omo ronki nadde ko sakkiri ko annabi Nuhu wimo naat hay sinno cheytane ne wonde ma hay sinno cheytane nangtima e ma nat ɗum waɗi Allah waɗi o naati nde o naati annabi Nuhu huccite cheytane o woni Iblis annabi Nuhu wi Iblisa holko nannuma ɗo an gaño Allah o holko nannuma ɗo ɗo wona place ma ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle est ce que aduna est ce que wonko jangguinta heewi annabi Nuhu fewni laana mum waɗi palasuji enen ko laanayal gotal pewnten jolninen beyi baali jawɗi jolden hen ne goƴƴodira e men gallaɗi ne goƴƴodira e ma gila e saaha annabi Nuhu nde fewni ha gasi waɗi ko palasuji ƴewgal pinal wonko janggueteɗo ha heewi eɗen mbawi fewnude laaɗe kay kono mbaɗen place jawdi ɗo jooɗen oɗo jottoɗo taw wona gotum taw ɗi memodirtami kono ala daare maaje men ɗe yo Allah wonba Allah ya rabbi ceerno Haali ɗum saabi guila nden ha hande
mbele jolna mbabba e ndiyam ko probléme mbabba jolata e ndiyam a watta cindu maayo so wona kay piya tan ha ganda en puusa gilne ko jattini tan ɗon noon ne yaha ha yetto woni yimɓe hande seyɗane ne molto e mabɓe ɓe timmani tigui rigui neɗɗago ɓe woni ɓe timmani Allah ɓe timmani dewal Allah ɓe seyɗane ne molto e mabɓe ɓe nawa fitinaji ha e nder jama aɗa fitina e nder jama wonmo seyɗane naati fitina ha e nder to moƴƴere woni gara to moƴƴere woni joɗɗa ha ɓooya gadda fitina walla bone ma fitina ummo ɗon ƴewto hoore maɗa neɗɗo yo ƴewto hoorem kalɗo ari ko addata fitina ko e ko haalata e fitina ko eno haalita mo finni ni fo yo ƴewta sowona seyɗane lo e makko kala ha ɓooya pinna mbatta haalde ko boni mbatta ƴettade gadda fitina goɗɗo ummo haala seyɗane ara ƴeewe koye moɗon hande seyɗane ene molto yimɓe ne gara e dente gam bonnuɗen dente taw joomumen jano ko moƴƴinde taw ko seyɗane natan eɓe ƴewta koye mabɓe ceerno Haali Abdoulaye Sy catal fedde ɓamtare Nouadhibou ko yimɓe waɗi fayida rowande en mbadde mabɓe gueɗe mantiniɗe ɓe invité min toon eɗen jaade sette men timmuɗo ɓe mbaɗen men toon teddule mawɗe mbaɗɗen toon conférence baɗɗo fayida ɓe jirlin min wuuro ngo ɓe kolli min wuuro ngo ɗon calminten député o ceerno Khalidou Sow neɗɗo moƴƴo baɗɗo fayida ko galle makko ɗon jipinoɗen kanko e sohnaɓe makko e ɓesgu makko kala yo Allah renɓe Farmata Mbodj Aissata Ba Raky Dia nonne kadi Fama Fall ɓe kala ne tawe e fedde ɓamtare Pulaɗo Nouadhibou ɗo en calmini ɗon guiɗo men sehil men no feewi sohna Rahmatullahi Sall maire Gueye e ɓesgu o kala yo Allah ren suura hisna ceerno Haali Abdoulaye Sy Iblis jabtima caggal nde Nuhu wimo holko nannuma e laana ka ko Iblis wimo salmitimama lawol gongol Seydi Sarr en calmini Binta Oumar Diop en calmini Baba Tidjane taweteɗo to Centre Afrique en calminimo no fewi a jarama e mbiɗa holko Iblis jaabi nde annabi Nuhu wimo yo yaltu kaɗo lan annabi Nuhu wimo ma adhalaka alayya ya aduwa Allah holko nannuma e am an gaño Allah o Iblis heɓɓiti ene jabtomo kanko annabi Nuhu alam aqul alam taqul udkhul wa in kana ash-shaytanu ma'ak a wiyano ni yen wona an wini babba ko an wi noon babba an wi babba ba yo naade hay sono cheyɗane wonde muɗum ɗum addini min nadde ɗum waɗi annabi Nuhu heɓɓiti wimo ukhruj ya aduwallah ukhruj anni yaltu gaño Allah yaltu ga am an gaño Allah o yaltu Iblis heɓɓiti wi ala alay sago minne nawarami tinno nawaram wondude e maɗa o wi noon kanko Iblis ngol ɗo konngol ngol jangtama ngol haalama wonde ko ni ɓe mbaddi kono konngol gongol wi ala o yaadani Iblisa jolani e laana he ngol konngol noon ko ngol woni cellugol wonde Iblisa jolani e laana he tabitani en jiyani to tabiti wonde kanko annabi Nuhu o nawri Iblisa e kaɗo laana ɗum woni konngol cellugol ngol Iblis jolino Iblis joldi koye mbabba sahane nanti e mbabba o ronki nadde annabi Nuhu noon wimo naat hay sinno aɗa wondi e hay saɗa wonde e Iblis naat mbabba naati ha gasni kanko annabi Nuhu o rutti fewde Iblis ene gasa o wiruno yo mbabba ba naata hay saɗa wonde Iblis ko ha mbabba ba naata ene gasa so haalani ngol konngol mbabba jogorani naati mbabba majjir ala so haalani ngol konngol mbabba jogorani nadde
o haali ngol konngol babba ba naati nde babba naati gasni ɓayde ba naati han kadi o wi ɗum noon an iblisa yaltu boowal o yaltini iblisa ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on sahaa jokken golle. Alhamdulillah, yettude Allah nde tawno babba ene heewi nafoore rendo men so babba naatano hunde tehman no feewi so soɓe heewɓe koyɗe ɓuutat nde tawno ko babba tan ɓe goyi waɗɗade ɓe jaaha ɓe paya pale maɓɓe walla paya pooɗe maɓɓe walla kolaɗe maɓɓe ɓe ndimdiriya luji ñebbe maɓɓe. Iblis ko denteteɗo, iblis ko gaño ɓi adama, iblis ko gaño adama, kono iblis ko gaño ɓi adama, iblis ko bonnowo bonnana ɓi adama, iblis ne naata e ɓi adama ha ɓi adama wonta iblis wonta seyɗane, on seyɗane wonta cohcohinowo e dewle janane e galleji janani. Kala ko nankini laaɓaka so ari suɓira haako walla suɓira maaro walla yarda ataya walla yaara belguel walla yaara pettugol carte walla yaara pettirolgol bal, neɗɗo yo rento ɗum, neɗɗo yo rento kala ka eƴƴa aɗa nani tigui rigui woto naat hen woto haaloyi, hay haala ka wona haala ma woto naat hen woto naw. Kono en teskima yimɓeɓe ɓe ɓuuri yidde ko haala ko wona haala mabɓe. Kala nde haala janan ka yalti wuuro se fini ɓe laaɓaka ni foti tene haala meeɗa labde ha haala jomen pondat tan dotta tut wiye mayi hol maɗo min ganda ka haali haka tampa ka ɗiggata saabu koko fenadi. Ndentoɗen ɗemɗe men ɗe, ndenen ɗemɗe men ɗe, ndenen ɗemɗe men ɗe, gandede neɗɗo so ɗemgal mum sokani ɗum ɗo Allah ɗo sokani ɗum e kasoji ɗi ala kala ko wawi sogdude e aduna. Neɗɗo yo reen ɗemgal mum haala jananka woto nanen ɗemgal ma. Neɗɗo goɗɗo arane fenanma ene iwi jeere tan reedu ndu ne heewi tep ene yiɗi wanjandema ko nani hanki jamma ko rento kaari serama kaari nawlirama kaari dañi bone kaari naggam kaari nawama kaari heddima accu wona haala ma woto bonnu golle ma, woto bonnu golle ma de musidɗam tedduɗo. En calmini Abou Weltare, on woni ceerno Weltare ɓe fulɓe jamma so ari o Sadio no fuɗɗima dañde almuɓe seeɗa noon kono Mamadou Ibrahima Sow ko baɗɗomo contre no feewi. En calmini Mamadou Fall Sow Madina Gounass ha toon to Saint-Louis Ndar, Oumar Sow Guédé village min nawtuma ha toon to Madina Gounass, Abbas Sow Côte d'Ivoire min nawtuma ha to Madina Gounass, nonne kadi calminen sohna Souwadou Ba ha toon to Nouakchott min nawtuma ha to Bagodine, min calmini Nene, min calmini sohna Kumba, min calmini dendagal bandiraɓe kala. Ceerno Haali Abdoulaye Sy annabi Nuhu Allah yamirimo yo jaggu poñƴi ɗi nemoraɗi ɗi o jolnayi laana he, holno waɗi hawo jaggi poñƴi ɗi mbete o yawo nanggoy walla ala, holno waɗi ha poñƴi ɗi no timo ceerno Haali Abdoulaye Sy? Seydi Sar mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere, kisal Allah yo Allah hebbinɗum e ma, ndenka Allah yo Allah hebbinɗum e ma, moƴƴere Allah yo Allah hebbinɗum e ma, yaajede Allah yo Allah hebbinɗum e ma. Allahu akbar, amin. Sibi aɗa haandi e ɗeɗo gueɗe Seydi Sar, yo Allah rene. Amin, alhamdulillah. Mbiɗa joni noon kulle ɗe gueɗe ɗe noddiɗe foof ko gueɗe certuɗe, holno waɗi haw rendiniɗe kanje foof haɗe mbawi jolde lane hen. Wallahi aljarama yo Allah yoɓi moƴƴere. non way ɗum ɗon ko Allah aɗa andi ndeysan wona hen saaha neɗɗo ne wawi duude wona gueɗe kono hono ko namde yaltinta ɗum. Allah subhanahu wa taala ko kañum wahyi annabi Nuhu o wi ya ngabboy ilal jabal wa yunadi bi a'la sawti ya ma'shara al wuhush wa tuyur wal hawam wa kullu shay'in fihi ruh halummu ila dukhuli as-safina faqad qaruba al-'adhab waɗi fa wasalat da'watuhu ila al-mashriq wal maghrib.
e o hoddira Allah ko Allah wahyi annabi nuhu Allah wimo annabi nuhu ya ngabboy e ndeɗo hayre hankadin ɓaade laana ka yonti jolede sa ngabbi e hayre he nodda sawtuma towɗo mbiya hey mon poñƴi hey mon diweje hey mon beyoji sa gasni mbiya hey mon kala ko Allah waɗi ruhu ngare koy natoye e kaɗo laana gande koy lefte ɗe ɓattima ko ni o noddiri kala ko joli e laane he ko sawto makko goto o ngabbi e dow hayre o noddi nde ɗen ɗon gueɗe pop ɗe ngari ɗe notimo ko ni o noddiri ɗe Seydi Sarr nde o noddi no noddiri ɗe ni mi artirayma konngol e on saaha jokken golle Seydi Sarr. est ce que ceerno Haali Abdoulaye Sy annabi Nuhu noddi yimɓe mum duuɓi temedde ɓe calimamamo e nder seconde goto o noddi kulle nottimamamo est ce que aduna est ce que ɗe kulle ɗe ngala haqillaji aɗa ndewa Allah jamma e ñalawma te nde gofata Allah ɗe kaaƴe dariɗe ngala wonki no men ni aɗa ndewa Allah ha Allah rokki yeru wonde kaaƴe ene ɓuura heccidde ɓerɗe e yimɓe saga tuma woni kaaƴe ne jeltini ndiyam woni ne pukko gam kulol Allah kono neɗɗo fukkota ko woni hen gam kulol Allah neɗɗo fukkor tan gam ko wela kono hula Allah tan ha waya hula Allah ha hersa hula Allah ha ronka ko seeɗa ɗum noon so tawi en noddama noddandu faade Allah nottoɗen hon ɗi poñƴi notiri ni en jahat ha ton to Yombol cité a Segna calminen ceerno Mahamoudou Wade min calminima ceerno Mahamoudou en calmini galle o kala en calmini ɓesgu o kala e dow inde musidɗo men giɗo men selin ɓi neni men Haali Abouba ko noonne kadi en calmini ceerno Cheikh Oumar Ba ha to Kayyar gando moƴƴo laaɓɗo reedu en calmini ceerno Aliyu Diawo ha ton to Kermassar ceerno Abdoul Kande ha to Tiwan Peul ɗon calminin kaw Yahya e galle mum kala ceerno Haali Abdoullahi Sy o noddi yimɓe e kulle e kala ko waɗi fittandu holno ɗum notirima ceerno Haalid. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere a jarama no feewi yo Allah hebbinane jaam e kisal en kaali kanko annabi Nuhu no noddiri ɓeɗo yimɓe e no noddiri ɗeɗo diweje e no noddiri ɗiɗo poñji e no noddiri kala ko waɗi ruhu en kaali o holliti gueɗe ɗe darga koko ɓatti nde o noddi sawtu makko goto sawtu o yetti funnage to haaɗi e to hirnage haaɗi hono no noddirno heefereɓe ɓe ñanden ni en kaalino ɗum e hoddira Allah e bawɗe mum dendagal poñƴi ɗi gummi to gonno ɗi dagani annabi Nuhu dendagal diweje to gonno ɗi gummi ɗi dagani annabi Nuhu dendagal daabeje to gonno ɗi gummi ɗi dagani annabi Nuhu kala ko meyata e leydi dogi ragani annabi Nuhu o haali ko konngol gotol ngol yehi funnage e hirnage o haali ko konngol gotol ɗemgal gotal ngal ɗemgal kanji pop ɗi nandi ɗum ɗi paami ko haali ko ɗi ngari e makko kadi mbaɗi dente
annabi nuhu heɓitina haalde e maɓɓe kamɓe poñƴi o wi min de mi yamirama yomi roon wondude e yam yomi nanno e laanam kala façon yomi nawa hen ɗiɗi caggal ɗum Allah yamirimo kanko annabi nuhu yo ƴettu leɗɗe o jolna e laana he so telloyima ko leɗɗe ɗe ganduɗa ko loreteɗe o taƴa leɗɗe tan o nawora so telloyima o lora ɗum Allah yamirimo kanko annabi nuhu yo aastoyo ɗabri baba adama yo ƴettu ɓandu baba adama ndu so gasni o aasto ɓandu yummen Hawwa o jolnaɓe e laana kanko annabi nuhu yamirore Allah ari wonde yo nawor ɓandu baba adama yo ittu ɗum e leydi he yo nawor ɓandu yummen Hawwa o itta ɗum e leydi he ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle eskey ene yurmini ene wayni sa meccima ko jeeyi sababu ndu egguru ko jeeyi sababu Allah yamiri annabi nuhu yo fewnu laana ko jeeyi sababu Allah yamiri yo rendin poñƴi e yimɓe jaɓɓe Allah ko jeeyi sababu Allah yamiri yo suɓo wone leɗɗe o nawora o lortoya beele aduna o wiltoya ko jeeyi sababu sabu ɓe heferɓe soɓɓe ɓe jaɓani Allah nana momta aduna ha laaɓa fode batte mabɓe ndiyam ara wuppa ɗum ha laaɓa ha wiye cer sabu batte ɓe heefere wo heddade ndentoɗen soɓe Allah ne wawno halkude ɓe tan haaɗa ɗon kono soɓe mabɓe heddata koye leydi he ndentoɗen soɓeji e leydi he ndentoɗen soɓoyji e galleji ɗi ndentoɗen galleji ɗi mbaɗa soɓe ndentoɗen zinaji e nder galleji ɗi ndentoɗen zinaji e nder galleji ɗi hande woni galleji men no gooti ɓuuri bonde hay motel ɓuuri bonde hay auberge ɓuuri bonde hay hôtel so ɓoyi galle wonta winde walla so ɓoyi galle yora kos walla so ɓoyi gueɗe fof daro kak haydara siwtata haydara samata ndentoɗen Allah natti halkude no halkirano nden kono omo nanga sabu batte bonɗe batteɗe ɗe o nanga o holluma yeru o holluma preuve nde hokkere nde winde ɗe caɗele ɗi ñabbuji miccoɗen Allah weletake tan ñawna jiyaɗo mum Allah weletake tan rokka jiyaɗo mum torlaji musɗi taw wona jiyaɗo waɗiri ɗum juuɗe mum ɗum woni Allah wiyen so bone heeɓi on hakkude jeere walo ƴewtoɗe koye moon kono mbaɗiri juuɗe moon ndentoɗen moƴƴinen jaafodiren jarlodiren en calmini fedde yiɗi Sar Abdoulaye Sarr to Mauritanie ha to Nouadhibou sohna Maymouna Thioub e dow indema en calmini dendagal wonɓe fedde nde kala en calmini nene men jinnaɗo men maire Gueye min calminima haɗo ndo Nouadhibou en calmini sehil men ceerno Zoubayrou Ly ane galle ma jinnaɗo enɗam ɗam kala e dow inde makko en calmini Hamme Ibrahima Sall ceerno Zoubayrou mi salminima no fewi yo Allah reene sohna Khady Diallo to Espagne debbo moƴƴo laaɓɗo reedu no woyi wiide ceerno Khalid Abdoulaye Sy min calmini beltanimama sohna Souadou Ba min calmini sohna Raki min calminima e dow inde terɗe weltare ɓiɓe fulɓe kala e dendagal bandiraɓe kala yo Allah reen suura hisna Makam Couture Mbaye di Amadou Mbaye ha to noksoɗane galle ma kala e darde ma yonde faydinde yo Allah reene Aïcha Dia borom Mbaye Babacara Couture marché Grand Yoff ñotowo ngana kañumne moƴƴo laaɓɗo reedu debbo lorɗo lekki ha toon to Guijilon min calminima e dow inde sohna Hawwa Sall en calmini bandiraɓe kala ceerno Haali Abdoullahi Sy est ce que Allah yamiri baba Allah yamiri annabi Nuhu yo nawor baba Adama e nene Hawwa ko Allah yamirimo goɗɗum ceerno Khalid mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo Allah hebbinema jaam hebbinanma kisal
alhamdulillah ko noon tigi Allah yamiri annabi nuhu yo ƴettu ɓandu baba adama o nawora kañum e ɓandu yummen Hawwa o nawora ayi ɗiɗo ɗiɗi yo naworɗi o yehi o ƴetti bakane ɗiɗi o fewni o naani he ndeya wakande ɓandu baba adama o naanni e wakande heddinde ɓandu yummen Hawwa o jolni ɓalli ɗiɗi ɗi e laana he caggal ɗum Allah yamirimo yo yaato Makka woni ɗo hayre wiyetede hajarul aswad yo ƴettu nden hayre o waɗa e laana he oto woppu toon hayre nde aɗa andi aduna o funnage e hirnage fof koko heewata ndiyam woni wuuro tan ɗo hoɗoto ɗo daroto koye dow laana he kala ko wona laana ka darota ko sibi koko heewata ndiyam kuɓeje koko jooloto kala koɗe tuuwi leɗɗe koko jooloto kala koɗe tuuwi ndiyam ɗam towtat e aduna he pop to funnage tuggi e to hirnage haaɗi Allahu akbar eskey waddi yo annabi nuhu ya ƴetta hajarul aswad o jolna e kaɗolan yurmini eskey wallahi ndero hajarul aswad noon ko baba adama telludino e mayre nde immoto aljanna ndeɗo hayre ko baba adama tellodino e mayre nde yaltata aljanna ɗum noon Seydi Sarr ko ɗo yewtere men haɗata hande inchallah to hajarul aswad ɗo caggal baba adama jolnama e laana he yummen Hawwa jolnama e laana he hajarul aswad jolnama e laana he rokken ɓuucade ko ɗo yewtere men haɗata hande hawre welede Allah ha janggo jokken yewtere men inchallahu rabbi Allah rahman en calmini dendagal julɓe ɗo goni eɗen mbasiyo julɓe yoɓe duwono mayɓe eɗen mbasiyo julɓe yoɓe duwono mayɓe eɗen mbasiyo julɓe yoɓe duwono mayɓe yoɓe gandu enen ken ɗanniɓe mayɓe ɓe ko kamɓe goni e galleji mabɓe way tan kono gonɗa ko Europe goppa jinnaɓe ma Afrique saɗa nelda ɓe ñande fo jamma e ñalawma ɓe duwoto ya his yo Allah reene yo Allah suure kadi ya tabit ya won toon kono so tawi a neldataɓe a windataɓe a nafata ene jaranaɓe wadde hunde fof ha garta ɓe nodditma eɗen gandi ko woni nodditede walla ɓe liggoma nden beele garta ɓayde a nafata haydara a yeehi tan a heeɓi toon a jooɗima ala ko mbaɗata gonɗo e aduna e wonɓe to barzakh ko ni ɓe mbadi saɗa woni e aduna a neldata mawɓe ma jinnaɓe ma du'aw kamɓe to ɓe goni to eɓe mbawi noddudema ya ar so tawi aɗa nelda ɓe du'awuji ɗum woni manda kamɓe to ɓe goni to ɓe duwoto ko yo Allah ɓoyne ga sibi aɗa nafa gonal ma ga ne nafa ɓe no fewi batten hakkille e duwonade mayɓe ɓe ngala so wona enen ɓe cohlani so wona du'aw ko neɗɗo ronki fof ko neɗɗo woni donkiɗɗo fof ko neɗɗo woni ustiɗo fof yo tinno kam oto ronku nelduɗo mayde mum du'aw juula gasna tan mbaɗa du'aw mbiya mi neldi kaari ɗum ala ko tiiɗi ɗum tinnoɗen toppitoɗen neldude ɓe du'aw ko ɗum tan woni koɓe cohli e meɗen ɓe cohlani e meɗen mbuuɗu ɓe cohlani e men tanka ɓe cohlani e men ñamde ɓe cohlani e men koltu ɓe cohlani ɓe cohli tan ko du'aw tinnoɗen gonen duwontoɓe mayɓe men mayɓe daara en ko enen goni jiyataɓe kono kamɓe ɓe daara en oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hokken hawde e janggo jokken issa annabi nuhu ɗum noon Seydi Sarr mi ɗaccuma ha Allah hokken hawde e janggo Seydi Sarr assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
ile kinyano danda mano sabu bardawinde danda mayusuf ewaindo nano yunus ndemo a jarama ceerno haali abdoullahi sy Allah yoɓe moƴƴere e o ordonnance badɗo fayida no feewi nde tawno kala nde duwanɗa mayɗo ma ñande noon mo welto anne kala welto ɗum tagui neɗɗo so maayi acci ɓiɗɗo moƴƴo wayno siftorde ɗum kala saaha ne sakkono ɗum ne duwono ɗum way kono accude woyndu walla dispassé walla école ɓuuri hamnade kala ko acca ɓiɗɗo mo siftortama mo duwontakoma firti annene kadi ka siftortano jinnama yaaɓe walla maɓe ma yaaɓe ɓe sa yiiɗi siftorede tan siftor maɓe ma jamma kala nelduɓe hirande mabɓe no ceerno haali wiide joni sa ɗannima neldata a noddata a watta haydara ɓe noddite garta saabu gonagal ma to nafata haydara kono saɗa nelda aɗa toppiti ñande kala ɓe duwontomo mayiɗoni saɗa neldi ɗum duwontomo yo Allah ɓeydu gurdam ma yo Allah ɓeydu gurdam ma saabu ko neldata ɗum ko ne nafa ɗum toon alhamdulillah yettude Allah mayiɗo so tan ko duwaw nelden ɓe hirande mabɓe cakkono ɗen ɓe ndewanen ɓe Allah duwana ɗen ɓe jokkanen ɓe enɗam duwana ɗen ɓe Allah walla en a jarama seydi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere ya rabbi ya rahmanu musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno hande komin gaddanno moon ha janggo so haaji Allah rahmanu ɗo ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr gorko moon dulmaji yewtitanno e ɓinene mum haali Abdoullahi Sy mo soringo dande welne nde ko Ousmane Ly gorko mo dumga Boseya to karallagal to ko Seydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓam tedduɓe Den wadden julen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango woroɗo winde den wadden julen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango woroɗo winde jettoɗen godani bakan kala kala julen mo sabum wodi winde jettoɗen godani ko tagɗo kala kala julen mo sabum wodi winde holfamo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa holfamo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa wasalam holfamo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa